sare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takusan yoni to joke to woluma nere woluma hatara to nere walo to bagodina to nyabina to lewe to atena to burgoduna to hijaja to tampidaro to haymedata to feralla to jawaldi to bubu awdi ko on takusan jula ha e nder galle cerno abuja baso to belila gawdi wuro nayi e ko taari dum kala ene jeya e gardini kabruji men e nder leydi Mauritanie altine hankyo fodde sappo e jeegom kiliniga uddama e nder nakshot e yamirore jagordo kalfinado cellala ade to leydi Senegal ma jaha to falde Kafrine ko garmi ngara taw ko hare lenyama go wadi hakkude fulbe e jolfube tawi sababu hare ndem ko hettere leydi sabi dum to leydi Mali passager goto taw ko arnobe e laana witeka e Mauritanie uminobe Congo Brazzaville ndebe jippi non don to bowal laadi diwaje ngal Bamako be tawi hay policier goto halfinabe den ka e kisal aéroport hay policier goto ala gondo e nder aéroport gila be jippi laana ka habe jalti bowal hay policier goto ala mo be jim to leydi Burkina Faso dadibe leydi ni be kolliri tigi wonde be diwti jango wat boni be jinno wadde e koninkobe mabbe to leydi Guinée Bissau Alpha leydi Guinée Conakry Alpha Condé wadi limogé jagordo mum kalfinado sécurité woni den ka e kisal e jagordo makko kalfinado cellala ade to leydi Gabon jaynde witende Ford Africa nde holliri tigi wonde Ali Bongo ko président burdo aldude e nder Africa Central kala kabruji men jolam jabir so waktu ro kima jahato leydi Inde kalene mbado nyiwa windiraba Osama Ben Laden ba yobima pitali yimbe joyi e nder leydi he bismillah mon kettuki hoto godde joni jaanyoden Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe teddube heden wone talata sappo e didi lewru jolal hitande ujunaje didi e sappo e jeenaya kabaruji men e demgal pulare sawta he ko musiddo mon sehil mon gali abouba hono mbirul ne gartindi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorten gila nyande jeedidi lewru jolala gonden dum e ndara nakshot lamorgo leydi ndi ko babirado goto bietedo Mika Ba o yaltino galle makko e ndara legal bitengal Masjidun Nur non e tawe e nder legal Arafat ngal nakshot kanko babirado non yaltuno ko juulede jama taw ko waktu zuhru ko den tigi o yano juulede jama nde o yalti galle makko non gilen den faade odo saha joni o jiyaka o nanaka gilen den non jinnabe gilen den non bisngu makko ko reji makko e hoddibe kala nana e jilaw catune ronki yitude mom kanko babirado non e sa bietedo Mika Ba e saha mo yaltano galle makko non hollirama tigi omo borni wutte baka bulajo omo wadi kufuna danejo kanko non ko gorko naawo dardaro omo famdi fof omo mesira fodde 1m50 be mbadi erango non faade dendangal bandirabe ndem balla tabe no be jitiri odo jinnado mabbe no be jitiri dum be mbadi erango faade dendangal bandirabe moni fof nde addata hen ballal mum no wawi fodde kala e be nyaagi kadi bandirabe kala jiidomo walla nandomo yo noddu kondo noddir kon jomum wada 45 86 31 70 woni capande nayi e joyi capande jeetati e jeegom capantati e go capande jeedidi walla jomum nodda 46 96 53 65 woni capande nayi e jeegom capande jeenayi e jeegom capande joyi e tati capande jeegom e joyi ko dido noddir kon kala noddudo ma hawre jinnabe ma hawre besgu makko walla hawra e koreji mabbe mbadi erango non faade dendangal la bandirabe nde ballatabe no be jitiri odon jinnaado eden nyaago Allah towdo o tan de Allah hollita taw omo selli omo jam Allahumma amina
ha joni ko leydi Mauritanie keddorɗen altine hanki o laamu leydi Mauritanie e dow yamirore jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aade o waɗi yamirore kay waɗi yamirore o yamiri kay de uddete dendagal kabinaji taw ko kabineji taw ko kabineji dentaire woni tigi to ñiiƴe colete e to ñiiƴe posete ha to ñiiƴe cafrete kala ɗina kabineji noon ko ɓuuri hewde majji ko tawateɗi e sara polyclinique mo Nouakchott ko équipe timmuɗo noon on li toon taw équipe o noon ko inspection de la santé ko kañumen nela toon eɓe gondi e orlaji ha kewi rendude gendarme ɓe e policier ɓe ngam jogade sécurité mabɓe ko fati e uddugol ɗina clinique aji taw koto ñiiƴe colete hono docteur Nazir wula Ahmed ko jagorɗo kalfinaɗo cellal aade gila kay o suba o waɗa e oɗo poste gila nden omono dari darde faydude no fewi golle paydinde ngam haɓade gila ko fati kay e addude médicament ji woni leɗɗe contrebande woni leɗɗe ɗe moƴƴani e médicament ji ɗi happu mumen gasi ha e safroɓe tawa kadi koɓe ngala hatanagal e clinique aji ɗi ndewani lawol gila nden kay omono dari darde makko faydude fewi ngam yidde kay ɗoftade yidde Mohamed Cheikh Lo Ghazouani hoorejo leydi ndi kalnoɗo kay gila e saaha Roma jaribum wonde holiri e darde mum kay ko haɓade yidde fewnide ko fati e secteur santé woni ko fati e fannu cellal e ko fati e fangde jangde kala ko ɗum woni fandare makko e oɗo saaha joni noon ngal ɗo jagorgal kalfinaɗo ko fati e cellal aade hollirama tigui nana darino doole mum ponno ete kadi yimɓe hewɓe ene jaadi e makko e nden darde nde o dari ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Lo Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie o heɓani yaade tawtoriyede batu to leydi France taw ko batu wiyetengu forum de Paris sur la paix ngon batu noon ngo waɗata ko ñande sappo e ɗiɗi e sappo e tati jolal gonɗen ndu woni hanki e hande e janggo jolal lewru jolal gonɗen ndu to Paris lamorgo leydi France batu ngu noon o heɓani yaade toon o lomtini noon ko jagorɗo makko kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e ko fati e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗele goɗɗe biteɗo Ismaila Wul Cheikh Ahmed ko gollo noon woni batu goɗɗum batu ngu noon ko gollo woni lawol ɗiɗiɓol ko nguɗon batu ene jooɗo e nder leydi France hikka noon batu ngu joɗoto koto nokku biteɗo grande halle de la Villette ko ɗon batu ngu joɗoto hollirama noon fodde temedde jeeɗiɗo neɗɗo holliri ko aroɓe tawtorede batu ngu taw ko ummiɓe ari tawtorede batu ngu taw ko ummiɓe e nder temedere capanɗe joyyi leydi ko famdi kala capanɗe tato chef d'état woni hoorejo leydi ari notitade hen fodde hen sappo joyta ko nder leyɗele Afrique ko hen ummi arde notitade e nguna batu ko altine hanki o noon Ismaila Wul Cheikh jagoɗo leydi ndi kalfide leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe caggal leydi o ummi e nder Nouakchott yaade tawtoriyede faddugo to leydi France o yahani goto noon saabu omo yahani goto saabu omo yaadi e Mohamed Wul Siddati on ko ambassadeur chargé des missions au ministère des affaires étrangères et de la coopération de la Mauritanie on non biɗen ko Mohamed Wul Siddati ko ambassadeur chargé de mission au ministère des affaires étrangères de la coopération et des Mauritaniens de l'extérieur ha joni ko Nouakchott keddoɗen jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo cellal aade o rokki yamirode yo clinique aji kewɗi yo udde e nder Nouakchott altine hanki o goto ko famdi kala sappo e jeegom clinique ɗi uddama e nder Nouakchott ko ɓuuri hewde ɗin clinique aji noon ko cabinet taw ko cabinet dentaire uji woni tigui to ñiiƴe cafrete to ñiiƴe colete ha to ñiiƴe posete kala en noon taw kadi ko e yamirore ngal jagorgal siifi kayidi o noon ko siifi kayidi o noon ko préfecture mo legal mo Tafrak Zeynam ko kañum tigui siifi on kayit hollirama noon yoga e ɗina pharmacie naji walla ɗin clinique aji uddaɗi yoga e ɗina clinique aji uddaɗi ɗi kala ɓe keeɓi convocation noddago kay taw ko police leydi ndi noddideɓe kay nde ɓe garata ɓe joddo e mum ɓe kala holko saabi eɓe uddita ɗin clinique aji taw ko clinique aji ɗi ndewani lawol ha joni koye on fannu keddoɗen altine hanki o yimɓe hewɓe darima yeeso bureau ji jagorɗo o kalfinaɗo ko fati e cellal aade e nder leydi he addiɓe darate noon ko hollirde wona hollirde mette mabɓe ala ko hollirde weltare mabɓe e wadde soutenir wadde ɓe soutien jagorɗo o e darde fayidinde nde woni e gollade nde ɓe teski kay guila suba
e oɗo poste faade e oɗo saha joni eɓe kolliri noon eɓe jaadi eɗen golle kadi eɓe ɗofti ɗum eɓe mbaɗi ɗum soutenir ɓe kolli kay gila ko fati kay e haɓade ko wite médicament ji contrefaçon e haɓade médicament ji yeeteɗi taw ko ɗi appu mum gasi ha e clinique aji ɗi ndewani lawol ha e docteur eɓe taw ko joguiɓe seedantagal fenade ɗum kala e oɗo saha joni jagorɗo on ana dari darde mum dole mum ponno gam haɓade ɗena gueɗe ɓe kolliri kadi wonde eɓe beltini ko jagorɗo holliri wonde hakkude pharmacie e pharmacie kala ko famdi kala o ya taw temedde ɗiɗi métre nana hakkude mumen ko noon kadi hakkude clinique e clinique kala ya taw temedde ɗiɗi métre nana hakkude mumen taw kay wona fi clinique aji walla pharmacie naji ne jokkodiri no boutique aji kenkayeri walla no boutique aji alimentation ni ɗum ho yadani hen kadi ko noon kulala holiri ɓe kolliri noon eɓe jaadi e makko kadi eɓe ɗoftimo e kala saaha e ndina mbadi hollirde kadi e oɗo saaha joni kanko jagorɗo holliri dendagal clinique aji tawteɗi e nder leydi he e nder pharmacie naji kala ya taw eɓe jogui taw ko matériel ngarɗuɗo jaaduɗo e jammanu wondude kadi e yimɓe taw ko heblaɓe heblo moƴƴo anduɓe ko fati e ona fannu sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaden to leydi Sénégal jena ha to Kaolack to Madina Baye hitande hikkande non hitande hikkande non walla mbiyana mawlude hikka hollirama tigi teskama Macky Sall horajo leydi Sénégal o heɓani fartange wawde arde to Madina Baye to Kaolack e pourtant ene tijjano non ñande aljuma jeetati lewru jolala gonɗen ndu woni so ñande so weetino ko mawlude ene tijjano tigi kanko Macky Sall mo tijjano to Madina Baye haɗimo arde to non ko on ñalawma hawru tigi koye batu taw ko batu keñorangu ngu catalla bite ngala CEDEAO joɗino jonde mum taw ko jonde heñorande to leydi Niger e nguna batu noon ko yinnode kay yidarade batu ko heñora pour yidde wawde kay yaltinde leydi Guinée Bissau wonnoɓe e caɗele mawde taw ko caɗele dawrugol ko ɗum noon haɗi Macky Sall wawde arde kay notitade e bismango ɓe bisminomo e jillu o fonno wadde to Madina Baye e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe guila kay ñalawma mawlude o ha e jamma o kala hollirama yimɓe hewɓe ha tengti e almuɓe Baye kolliri hen mette mumen no fewi kadi kaali hen haalaluji kewɗi no fewi ɓe kolliri noon ko addani Macky Sall horajo leydi ndi yaade ha to Touba e saaha maggal Touba e yaademo kadi yaɓɓude koyɗe makko yahamo ha to Tivaouane e saaha kay ko mawlude ɗum kadi ɗum fonno addudemo ha gato Madina Baye kankon ɓe kolliri hen noon haalaluji kewɗi no fewi hono oɗo noon biteɗo Muna Mina Ibrahima Niass ko goto e ɓiɓɓe Madina Baye on noon holliri ene faami ko haɗi Macky Sall arde toon o holliri tigi ko haaju kalɗo Macky Sall arde on ko hujja taw kadi ko hujja jaɓeteɗo saabu kay ko fotino leydi timmudi jogade caɗele yaade horajo leydi kay yaade gam yidde ittude ɗen caɗele walla wallude ndin leydi no yaltiri caɗele ko hunde fonde wonde kadi ko hujja poɗɗo jaɓede ɗum noon omo jaɓani Macky Sall on hujja kadi omo andi ko hujja jaɓeteɗo almuɓe hewɓe noon kañumen wona ɗum jiiri tigi ko welsidare walla tigi ko wasde jogade considération e mabɓe kamɓe almuɓe noon ɓe kaali hen haaluji kewɗi no fewi saabu ɓe kolliri e saaha kay sumgoji ɓennuɗi taw ko sumgoji hoorejo leydi ɓe darima hen darde nde ɓe ponno darade ha kanko Macky Sall o wawa heptude laamu ha wawa arditade leydi ndi e kono noon haɗani ɗum foof e wade noon kanko Macky Sall foof e wasde arde toon hollirama tigui wonde biteɗo Serigne Mbaye Thiam on ko ministre de l'eau et de l'assainissement wondude e oɗo taw kadi ko directeur général catalla bitegal Sénélec halfinaɓe ko fati e kuɓɓam biteɗo Papa Demba Biteye ɓeɗon gari toon e dow inde laamu ngu e teɓe bismama toon bismago moƴƴo no fewi tawa kadi ko galle khalifa o bismiɓe toon ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to wiyete Gouran ene tawe e nder département mo Kébémer Aliou Sall ko maire Guédiawaye ko kanko kadi woni hoorejo fedde taw witende président kañum fedde witede association des maires du Sénégal woni tigi fedde rendinde dendagal maire uji tawateɗi e nder leydi Sénégal ko kanko ardiɗo en fedde altine hanki o noon kanko Aliou Salam o laatima koɗo kanko wonno koɗo nando makko sehil makko biteɗo Cheikh Déthié noon ko kañum woni maire commune mo Ngouran noon ene tawe tigi ko Ngouran ene tawe tigi e nder département mo Kébémer
jillu ngu noon woni ni fartange mawde no feewi wonande rewɓe commune o ɓe joddima ɓe keeɓi joddade e makko kanko oɗo biteɗo Aliou Sall ɓe joddima e makko noon kamɓe rewɓe commune o ɓe kalinimo noon caɗele mabɓe ɓurde tengtude e oɗo saaha joni e sohla mabɓe ɓurɗo wonde e goƴa mabɓe e oɗo saaha ɓe namdi Aliou Sall noon e oɗo saaha joni ala koɓe jiiɗi so wona mahanede kay poste de santé woni suudu safrirdu ɗum e nder suudu he tawe hen ko wiyete suudu jibinirdu woni maternité ko noon kay kanko ko noon kadi sukaɓe woni jeunesse wuro ngo kañum e koye men keeɓi fartange wawde joddade e Aliou Sall ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kamɓe sukaɓeɓe woni jeunesse o woni yidde mabɓe kay ko leyde noɓe certiri e wasam gollade saabu e oɗo saaha joni yoga e mabɓe nana jooɗi gollaki ko ɗum e oɗo saaha joni woni yidde mabɓe kanko Aliou Sall nde o ƴetti konngol o holliri tigui ko fati e rewɓeɓe yo alhaali mumen yo wano yo gandu alhaali mumen no wayno ko réglima ni saabu kay mawa darono darde makko fonno beele ɓe mbawa hebde maternité mbawa hebde suudu safridu taw poste de santé yadundu e maternité taw ko garɗundu yadundu e jamanu ko fati e sukaɓe noon holliri so tawi kay ɓe jiiɗi wallede e rango waɗe mabɓe ko yoɓe janggu jangde moƴƴere no feewi haaɓe keeɓa diplôme aji taw ko diplôme aji moƴƴi wonande ɓe jangata ɓen yo mbaw janggude métier jogo métier taw ko métier garduɗo ha jomumen jogo hen humpito moƴƴo jogo hen heblo moƴƴo jogo hen diplôme saabu neɗɗo mo ala diplôme mo ala métier haysa yiiɗi wallude ɗum ene metta wallude walla hayso wallama wawat tan ko wonde manœuvre ɗum noon haydara ala ko nafata jomum saka jinnaɓe mum ɗum noon mbaɗa enen eɗen mbaɗa erango tan faade dendagal sukaɓe men yo tinno kala pelluɗo janggude yo janggu jangde moƴƴere no feewi ha heɓa diplôme aji taw ko diplôme aji moƴƴi wasa heñade e wadde concours aji e ɗaɓɓude golle beele ne heɓa taw ko golle sa heeɓi diplôme aji moƴƴi beele ne heɓa golle paydude wonande kadi ɓe keɓani fartange wawde jokkude e jangde mumen walla ɓe natano jangde nde mbawata jangude e métier taw ko métier paydude ha garɗa hen ha keɓa hen humpito no moƴƴi keɓa diplôme aji e gan sanga kala joom métier so heeɓi diplôme mum haysino laamu ngu ƴettani ɗum ene wawi gollinde hoore mum suwo hen hono Elhadji Oumar Déne yo welede Allah wone makko to Likseyba gorgol o hollirin kala mo ala métier so renaki heewi ko meccude diine muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen no mbirunne gardini kabaruji men jeena ha to falde Kafrine garmi gara musɗo waɗi to wuuro witego jigui noon e tawi e nder commune mo Kayi e nder falde Kafrine ko haare leñamagu saabu kay haare nde ko hakkude fulɓe e jolfuɓe ko bone hettere leydi noon ko ɗum saabi haare nde biteɗo Malika Segnane on ko jolfo on no gañima hen mo yaari duuɓi no gas jeetati o gan foof iɗi gañade hen o fiya ko jasiji gañanɗe musa no feewi nden jinnaɓe makko e kureji makko tini noon ko ɓen tigui gaari notitade hen gam yidde jinguide e wadde joftegu koɗo tan Allah faabi yimɓe ko ɗon e ɓoyani mum ko ɗon tigui gendarme mbawi notitade hen keedi hakkude mabɓe kono hollirama waɗi tigui garmi gara o waɗi gañiɓe hakkude banggueji ɗiɗi kala to banggue fulɓe to banggue jolfuɓe kala waɗi gañiɓe kanko noon e oɗo saaha joni kadi yimɓe hewɓe naggama hen kanko yimɓe hewɓe naggama hen tawe juuɗe gendarmerie kanko biteɗo Malika Segnane o noon e oɗo saaha joni mo tawe hôpital mo régional mo Kafrine omo woni e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sono mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena to leydi Mali ma jaaha to wite Douentza dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées marienne ɓe kolliri talata ɓennuɗo o ɓe ndiwti jangu wannogu wat boni ɓe jinno wadde taw ko tufinoɓe ɓe faade koninkoɓe gon jangu noon e saaha ɓe jinno wadde kay ko sanga 20h jamma woni 8h jamma ɓe kolliri noon waɗa boniɓe ɓe gari ko dow motoji mabɓe ɓe gonjore mabɓe ɓe gone rose mabɓe kure e condi ko ɗon kamɓe dadi ɓe ƴetti petelaji mabɓe e lance rocketaji mabɓe ɓe beddiɓe ko piyanɗe gurɗe no feewi haaɓe mbawi riddude ɓen ɓe diwti ɗumen ha goɗɗoyi ɓe kolliri noon e saaha wat boni ɓe dogata ɓe goppi moto mabɓe goto caggal kamɓe noon koninkoɓe waɗɓe communiqué ɓe kolliri tigui garmi gara o hay goto gañaki hen hay goto mayani hen wona to banggue wat boniɓe to wona banggue koninkoɓe wona banggue civil en jambureɓe tawateɓe e nder falde nde hay goto ala gañude hen pular noon wiso te hende yamama te he yanama hamme waraka holko laaɓani hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalen ko fati e mawlude leydi Mali ha joni leydi Mali kalen ko fati e mawlude leydi Mali noon mawnini tigui jamma jibinede nulaɗo men e jamma kay no leyɗele kewɗe mawnini tawa kadi kamɓe foof ko e saaha goto mawnina woni tigui ko ñalawma goto ñande aseta ɓennude ɗo henene o leydi Mali noon ɓe mawnini jamma e nder Bamako ko nokku biteɗo Bowal stade
ngal 26 mars e nder legal bitengal Yirimadio e nder commune 6 mo Bamako e nder commune 6 mo Bamako e gaddugol hoorejo au conseil islamique woni fedde julbe malinabe ɓurde hewde dole e oɗo saha joni e nder leydi he biyeteɗo e gardugol biteɗo Sherifa Ousmane Madani Aidara Sherifa Ousmane Madani Aidara o welni jamma o hano hanitini o haɗani tan e haalde ko fati e jibinade e ko fati e gurdama nulade men o haali hen guiɗe kewɗe no fewi o yeeso yimɓe hewɓe taw ko ujunnaje yimɓe arɓe notitade ha stade o widdak ha yoga e yimɓe ni donki wawde hejji hen o mawlude hikka o noon ɓe innirno ɗum tigui innira tigui ko paix et union nationale woni jaam e kawral yimɓe kala e nder jamma e onon kanko Sherifa Madani o mbiɗen o haalani tan e haalde jahani tan e haalde jibinede e gurdama nulaɗo men e ɓuure nulaɗo men o haali hen gueɗe kewɗe no fewi saabu o yewti hen caɗele leydi Mali ko ardi foof o waɗi erago faade dendagal malinaɓe julɓe eɓe gona julɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe nangodira moni kala yo yiɗan hojoy moni kala ya taw yiɗani bandum koko yiɗani hoore mum ko o waɗi erago noon kamɓe foof nde ɓe nangodirta ɓe gona neɗɗo goto kamɓe foof kadi ɓe keeɗa caggal arme mabɓe mbaɗa soutenir dadiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni yerlitiɓe pittale mumen e kala saaha ne mbare tawa ala ko mbarda so wona yidde darade kay gam rende ɓesguji leydi ndi ɗum noon kamɓe kala nde ɓe mbaɗata soutenir ona arme o holliri noon kanko de o yaltini million ngaji sappo taw ko franc CFA mo leydi Mali gamata o ɗin haalisaji ɗon ko gam ballal makko faade e koninkoɓe leydi ndi o waɗi erago noon faade dendagal julɓe arnoɓe tawtere ɗe kala heddotoɓe dande makko e jaɓoɓe kala moni kala nde addata ballal mum no wawi fodde foof e ko wawi foof gam yidde hollirde soutien mum faade e koninkoɓe leydi ndi kanko Sherifa Madani Aidara o holliri kadi wonde o weltanaki hay cetta kundal ko fati e ɓeɗo witeɓe munisma catal witegal munisma woni laafaji mbulaji tawteɗi e nder leydi hen kono noon kadi o weltanaki Barkane woni koninkoɓe leydi France tawteɓe e nder leydi Mali saabu kay o holliri ɗeɗon foof woni munisma en ɓe e ɓeɗo witeɓe Barkane foof eɓe kewi eɓe jogui kaɓirɗe garɗude fewi eɓe jogui matériel jaduɗo e jamanu kono haɗani e kala saaha koninkoɓe leydi Mali nana mbare jamma e ñalawma haydara ala koɓe mbaɗi hen o holliri noon darde mabɓe wonani fotani wonde tan ko wiyete darde hakkude falade hono no holliri munisma ɓe kolliri tigui munisma holliri e saaha jodino e mabɓe kañum arani haɓede arani fellodirede ari tigui ko hedde hakkude pelle yiɗɓe fellodirde walla yiɗɓe habde woni tigui ko wiyete interposition kanko noon o holliri ɓen munisma e Barkane foof fotani wonde interposition foti wonde tigui ko offensive foti ko darade kay haɓade e rewtude wat boniɓe tawateɓe e nder leydi he kanko Sherifa Madani Aidara kadi o holliri weltare makko faade e ngallo catal dariɓe ɗe dole mumen ponno e oɗo saaha joni haɓatoɓe ko fati e mbuñari e nder leydi e holliri tigui wonde catal ngal golle paydude no fewi saabu e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe no fewi taw ko joom ngaluji taw kadi ko yimɓe laamu mawɓe sikkannoɓe hay goto suusa jofade ɗumen fenen ɗum e oɗo saaha joni mbiyama tebnana tawe e niɓɓuru ne coka tawa ko juuɗe mumen e kunnuɗe mum foof muddude e mbuñari e oɗo saaha joni ɓe nana tawe e nder niɓɓuru kala jiɗɗo haaldude mabɓe ma tolnoɓe e pallantewel ɗum noon ko cuusal e casal kadi ko darde fayidinde no fewi eɓe poti mantede hen omo eroɓe tan noon nde ɓe jokkata ɗena golle payidinde ɗeɓe gollata ha joni ko leydi Mali koddaɗon to leydi Mali noon hono non mbiruɗen e gardiri kabaruji men kala ko meeɗa yiyede e oɗo saaha joni ma yiye e nder leydi Mali ko habni ko hulɓini ko fayni waɗi e nder leydi Mali tawa waɗi koto bowallade diwoje ngal Modibo Keita tawa tegal e nder Bamako ko laana wiyeteka Air Mauritanie umminoka Congo Brazzaville ndeka waɗi escale to Bamako tawa yimɓe hewɓe ne poti jippade ɗon to bowallade diwoje ngal Bamako nde laana ka juuri noon hollirama tigui goto e jippinoɓe hen taw ko jippiɓe ɗon e Mali babjiɓe Bamako goto e mabɓe noon holliri tigui yaltini téléphone mum saabu kay nde laana ka juuri hay policier goto ala moɓe tawi ɗon policier ji ne kewno kala laana ummi ka caggal leydi ene heewi tawede policier ji taw ko wiyeteɓe police des frontières ene keewi darade to laana ka to pied d'avion woni tigui escalier to yimɓe jippoto ɗo yimɓe policier ji kewɗi kadi ene keewi darade e damal taw ko damal natirgal bâtiment ji aéroport kono noon guila nde laana ka jippi
hay policier goto ala gardoto lana kam nde ɓe jippi ɓe jetti ha dame bâtiment aéroport nden hay policier goto ala mo ɓe jii kala to fonno waɗede formalité hay goto ala mo ɓe tawi ɗon ɓe daasi sakkusaji mabɓe ɓe bakki walisaji mumen ɓe jalti aéroport nde hay goto ala policier mo ɓe tawi ɗon e goto e passager ji noon jippinoɓe ɗon ene joguino téléphone mum ene filma dendagal ko yiɗon foof ene haala ene wonde haalande mum wonde guila ɓe jippi aéroport haɓe jalti guila ɓe jippi to avion haɓe jalti aéroport hay policier goto ala moɓe tawi ɗon hay goto ala visite ɗoɓe hay goto wiyani toɓe ummi wiyani toɓe payi ɗum noon jaggal nde o yetti galle mabɓe ko ɗon tigui o sari on vidéo e nder réseaux sociaux ji kala e oɗo saaha joni e nder Bamako ha ko taari ɗum kala e nder guure tawteɗe e nder leydi Mali kala ha e caggal leydi diaspora mo Mali e oɗo saaha ko ɗum yardata ataye ko ɗum ƴakkirta gorom caggal mum noon ñande jamma ɗum wonno tigui ñande jamma alarba ene wiyata alkamisa ɓennuɗo ñande alju kono noon ɓeɗo taw ko police des frontières ɓe kolliri tigui addani ɗum noon wadde noon ko laana Mauritanie wiyete ko era Mauritanie ka fonno arde ko 1h20 jamma ko nden ka fonno yettade ko nden tigga ka tijjono kono ɓe kolliri laana ka jippima ko adi minuit e sahara ko ɗum noon saabi policier ji hewɓe tintani kadi policier ponnoɗo uddude damal ngal ona uddani janggo mum noon ñande aljuma nde hollirama tigui jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal leydi ndi yantude e jagora gala kalfinaɗo ko fati e ya garta e nder leydi hen ɓeɗo ɗiɗo kala gari mbaɗi jillu mumen e nder bowal lade diwoji hen wadde constat mumen e wadde point e oɗo alhaali ɓe kolliri tigui ma peeje ma koye kewɗe ma cam kadi ɓe kolliri ma peeje kewɗe ƴette beele gueɗe baɗi ni ene wasa wattude e nder leydi he beele ɗum ne dokko beele ɗum ɗo ne wasa wattude e nder leydi he saabu leydi Mali e oɗo saaha joni ko leydi ndi deƴƴani ko ndi sécurité manguito no fewi ɗum noon kala keeri mumen ene foti renede no fewi saabu kaɗo lanan so tawi kay wat boniɓe ene garno hen walla so tawi wol yinnoɓe bonnude e leydi ndi ene garno hen e oɗo ñalawma hande wona kaɗo haala kalaten ɗum noon ko hunde hulɓininde no fewi nde fotani wadde e nder boowe men laaɗe diwoje taweteɗe e nder leyɗele meɗen ha joni ko leydi Mali ha so ɗumima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paɗen to Burkina Faso noon dadiɓe ɓe leydi Burkina Faso ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu taw ko jangu ngu fedde wat boniɓe jinno wadde e mabɓe fedde wat boniɓe jinno wadde mabɓe e altine hanki o to nokku biteɗo Futuri to rewt Futuri ne tawe to rewo leydi ndi ɓe kolliri noon ɓe diwti ɓen wat boniɓe ɓe diwti ɗumen ɓe diddiɓe haɓe mbawi nangude tato e ɓen wat boniɓe ɓe keptiniɓe kadi tabirɗe kewɗe ɓe kolliri noon kamɓe koniɓe koɓe leydi Burkina Faso ɓen ɓe gañanama dadiɓe ɗiɗo kono tan e oɗo saaha joni ɓe kewi polgu faade e ɓen yinnoɓe wadde jangu mabɓe siftinde on noon ko ɓoyani ko ñande jeegoma lewru jolala gonɗen ndu ko ɓen waɗi boniɓe mbanno jangu mumen e ɓeɗo convoi taw ko yahannoɓe siggoyade kaŋŋem e ngan sanga noon ɓe joɓinoma pittali kene wona capanɗe tato e jeetato neɗɗo jambureɓe ɓe joɓinoma pittali mumen seno mima to leydi Burkina Faso ko to Guinée Conakry paden Alpha Condé ko horejo leydi Guinée Conakry e oɗo saaha joni tawteɗo e caɗele mawɗe no fewi biɗo adani Allah ma wayla tunorgal leydi ngal gam yidde jamtode 3e mandat altine hanki o noon o waɗi limogé jagorde makko ɗiɗi ko ardi foof ngallo jagorgal kalfinaɗo ko fati en nden ka e kisal woni ministre de la sécurité biyeteɗo Ibrahima Kera o waɗi ɗuma limogé ko noon kadi o waɗi limogé jagorɗo makko kalfinaɗo ko fati e cellal aade e oɗo saaha joni ko colonel biyeteɗo colonel Rémi Lama ko kañuma waɗa jagorɗo kalfinaɗo ko fati e nden ka e kisal nder leydi hen koto leydi Gabon paɗen Ali Bongo ko horejo leydi Gabon hollirama tigui taw ko ndeɗo jayde wiyetene magazine for Africa ɓe kolliri tigui wonde Ali Bongo horejo leydi Gabon ko kañum woni horejo leydi e nder Afrique centrale ɓurɗo hewde ngaalu no fewi saabu kay ngaalu makko hollirama tigui ngaalu makko e oɗo saaha joni ene qiime ha 600 milliards taw ko franc CFA mo leydi Gabon ñamata e nder Afrique centrale foof ko kanko woni numéro 1 woni premier ene hooreɓe leyɗele Afrique centrale hewde ngaalu so tawi noon ko nder Afrique foof no didorno ko kanko woni ɗiɗaɓo saabu kay ko kanko rewi e oɗo roi mo Maroc on noon roi Maroc ngaalu mum kañum woni premier on ngaalu mum ene qiime ha 5,8 milliards taw ko haalis dollar so weccama noon e haalis franc
CFA ene hawra e 3480 milliards taw ko France CFA hata wiide nde do jande witende Ford Africa ha joni kabruji men demgal pular sen ummima to leydi Gabon paaden ko to kabruji men jolam jabir jenna ha to leydi endam hono non birnden e gardindi kabruji men to leydi enda non jikalene odo region walla état bitedo Assam non ko region walla état tawatedo to rewo baajo funnange leydi ndi e nder on état non walla ben nder on region non nyiwa ngota nyaal bana fewi de tawe to non ban nyiwa non alla mabba bonde e nyaade ba inira ko Usama Belladen non be hollirama tigi ba yobima pittadi yimbe njoyo jeaba e wuro tawatedo e nder on region tawa ba riddo yimbe be haba yetti dumen ba nirki dumen ba yabbi yimbe be nirki dumen ha mbasi pittali men hollirama kadi wona gollo woni lawol gadnol wona ngol woni go ko nyiwo ba wiite ba Usama Belladen ene wada gede badini henenen sabu kaybe kolliri kamba nyiwo baba wadino jangu mabba kay ko adi ngudo jangu taw wadino jangu mabbe e wuro wango ngo yobino ma pitali yimbe ba bonni gese men taw ko gese men maro be bonni dumen hano hanitini e odo sa joni non hollirama tigi wonde laamu ngu jetti commission nan darino darne mum ponnom ngam fewjande mbado nyiwa wiite ba Usama Belladen kono e odo sa joni laamu ngu hollir tigi ko wonde ha tengti halfinabe ko fati e kullon ladde e tarindi wonde be kollim be jida nyiwa ba wiete ba Usama Belladen be jida ba ware be jidi tigi yo Usama Belladen yo nawe ha e der ladde tula hela tawa yimbe ngala ton kodade ngala ton ba woppe ton ba wasa warede kono yimbe wuro ngo yimbe non kollir tigi dum wana fere sabu e kala saham Usama Belladen en wawi artude e der gure mabbe wade hena janguji muduma musibbe te dubdum do wonno ko to ngudena kabruji men damgal pula ko musidde mon seyil mon Ghali Abouba nyalawma hande onon kongol men bayligo ko wadden erango faade dendangal bandirabe men wonbe wuro e wonbe e ladde kala mawbe e sukabe yen tinno yen nangondiram gonena neddo goto gure men fof nangondiren gonen neddo goto kala cadele mbawden jogade goppen dum badil bangim wuro ngoso ari wuro fof ko enen dendi wuro meden nangondiren na gonen neddo goto mbawe rende leydele men walo e odo saha joni wasi men ko yen dena leydele men walo sabu en gala hande ko buri waloji meden leji kewri hoddibe men nana ngari hande ene kodine taari gure men ala to hakkillaji men goni so wana waloji meden toden grillage mbaden pikkeji e waloji men seden bawi remde ndemen sen bawa remde wawbe remde yo dacce ndema ballondiren wawde remde fof luwe ndema walla yibbe ndendina juude paalin bawa remde hen wawi fodde fof ndena leydele mena walo sedum alam ma lamu ngu wi wonde leydele de ko ngaluji di liggaka en rokka yimbe wodbe yo liggo dum nona musibe teddube tinnoden daroden tirnginoden ndenen leydele men walo e leydele men jeeri kadi tinnoden e koddigal kala leydi jogini cadele walo yo gure keddi kala wuro jogingo cadele leydi mum walo yo gure keddiide gure hoddibe kanymen fof yo dentum jaha mbaddo jungo e faandu mbaawa riwtude den gure haysene jogdi cadele riwtuden cadele haysina gurde en jogdi cadele men mbaawa riwtude ben yidde hebtude leydele men de won non c'est l'union qui fait la force ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba kettugo malaki jam yo jabala jogomi jogo on